Dele mon gaske ballal kenka yeri jagana Umar jagana tawiti du e wuro meden Hammadi Kunari kala ko fewti e bange matériel maji ha e bange ko wiete ko peinture e dendangal kena yata e mudum gila e sima jamde ha e ko nandi hen wat feri jogodira e Umar jagana le grand kenka yeri kala matériel mo cokluda ma hebdum tawi hay cadede goti adanyani so tawi ada jogi ganto wawde arde wat commande ko cokluda ko e matériel e gaddan ma ha e nokuma jokkodirta ko e makko Umar jagana le gérant de ce quincaillerie est 77 566 23 21 77 566 23 21 il est ici ma jamde peinture ha e dendangal in filu walla relance et prisage modum e ko nandi hen bandirabe hunari taride modum cadele mon gasi e ballal quincaillerie jagana Umar ene huccondiri e école Mohammadi hunari quincaillerie jagana Umar ari wallondirde e besgo futanko non bido hokkiɓe naamu kam yamo mi wawa attirde ɗum e tan mi yaara min tan murtiyo nen ene kam tan seeɗa somi yeehi mi anda ɓiyamo mi accanama ɗum at anda hay somi yeehi mi resama ɓiyamo to ɓe kam fof te mi anda so joom galle o e ɗum hakko ɓi acca neɗɗo yarko ñawode Allah kanko Allah taganma ɗum bama ɓiyewo so tawi Allah wonno fellindimo a yiyamo joom galle ma mo mbiɗamo so tawi a haalde makko a haalde hoore makko wawi widemo ni yo ɓiyewo ara wona toon kada hande lamite goto wona galle so tawi mi tacci mum ɗum ko ala woni hen ha yiyama wonata wonde goggoma wonata wonde newdoraji yimma ko yimma wone galle so ɓi woni tan yetto Allah no fewi jam jaaha ni mamam nan ɗo e mamam takku toon nande min mbima joni kam mi hokki wirande mbiɓe alarba yooɓe ngar e moƴƴi mbinom joni ko ha jawtuɗen ha para ko wawi wonde jokkitaɓe konngol e jonon mi hokkiɓe kam alarba yooɓe ngar kanko noon ko noon mbiɗo ha joni mi heddot hen tan ñande ɗo min jiɗi keddoɗa hen ngel cuhlen ni yurmini de tan ganda anda jinnaru mum haaji won kadi belle makko muusi min hande mi yurmi mi gello ɓingel kurel kono Allah e wonde moƴƴo inchallah mo wawnahi mo wiiri jinnaru makko o wiiri jinnaru makko kono nene galle tampini ko ɓiɗɗo tampinimo ndo haala felli tan kalna ɗum jinnaru mum
Oui. Waaleykum salaam. Ijam. Neen gal. On ñalle jam. Jam ñandi wa. Modum ni. Bismillah mon jotbe. Jawon gal. Modum ngay. Jam tan. In badan tambe. Modum ngay. Yono ko ngaren buli koy. wallahi haji wajna Na ko jam kam bi ngeen ne. wallahi jam kono hokku joni mi ngumi garas Won don min ni wayam abu man. aba Son jaawin arbi. Junjono yalti salama. Son jaawin arbi. Junjono yalti do. Junjono yalti do bi. Son jaawin tan on tawon no salli. ko wala dama do Salla ko donore. Nyala dawal ko ngal tan jogi. ko waydi do wala Kono non nene galle. Fam andu biye tampe. To jodi do to jodi mi do gonnon koy wayti. Sabu ko do joni no bujji makko cincin sagar gorko modo kilifa ha hande andani jinnaalo mudum. Nene galle wonko yodani. Wonko yodani. Ko dum tahi o jogi bernde wiide yo woddire ha odo sahabenna min horam mi wallirimo e odon fannu mi wimo yo ja woddirma ha odo sahabenna sabu to wondo so wondema o wara ma o warima tan ma o wartima ɗum woni ɓernde makko o wallahi jono holto won yaawe o wi kam komo ɗanno alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin hay numéro makko jonjon hokkuyam numéro makko o wi so tawi tan on a régli affaire o somi noddimo ɗon o artat hay sinno haydara wala o waran kanko hande tiiɗimo tan ko jinnaare mo kadi nene galle wonkene gasa taw yooɗani gonga joni mi faamina tan mi nani min nani mi yiyani mi nanani sona abam ɗum noon momi darde tiimi hono holno mo faama ɓayde mi andi nde ko jaɗo ko ɗannino tan mo wallahi o wattahi ko dannino alhamdulillah kadi so Allah jaɓi mam jokkondire makko so Allah jaɓi mam jokkondire makko kala ko wawi hen wonde mam itte makko kum yo wawar al wiye jinnaare makko o welto ɓernde makko fittani makko weltoro ni sabu hande sa dañi ɓiɗɗo gorko mawɗo ala jinnaare mum an hoorema kala saha nde musma nde joɗiɗa so artema tan an hoorema muuse te aɗa andi situation o fof aɗa andi no yaari minen kam ɗum tan min kulnan no yaltiri galle nane o dogani min ndemo min keɓani min gemi kulni yarono o naatani woyno malla o ɓaɗ wona ɓerde nde o wartoyade nan ɗum min cikkanno ɗum ɓiɗi addu min ga ɓatina hande noon woni o warta e wiɗa o waɗa joni ummiɗo hen alhamdulillah Allah yettama non ɗum tan kadi kono nene galle mbeɗa wasima ñagoro men ko saabu Allah waɗi yidde hakkude men jimi ko toppirɗade mala ceyel toppirta ɗum kay no feewi hay sallah jaɓi ɓay tan ko ɗanni tan moƴi ko toppirta ɗum inchallah min jeehi neddam on jaa ijam on ñallani o kala min mbattaki inchallah o kalani mamin nangu ɗum inchallah eyyi koyɗam ko jam yo Allah ɓen jaam aɗa andi en ɓoydi wona seeɗa kay ɗami natani e ladde an aɗa e jangde hano Allah jatnimi jotimi ni Allah ne waddi hen waɗi kadi ko Allah yanma ko keɓɗa ɗum ko kadi anne a bonnani aɗa nunɗi hen aɗa gonɗi hen joni noon won gagga seeɗa mo gondumi garmi saggitade ɗo eyyi andi gila cuddiɗo yani komi joɗinoɗo tan joni noon e nder ɗeɗo balle won musidɗam goto ari am won suko debbo goto mo haalnimi ɗo mo haaldni tan manti suko debbo no fewi haqqillam naate suko debbo jari baba mum timmi kadi ko addi ɗum waɗa ɗum e galle he min guuri alhamdulillah ɗum koye ɗum mawɗi
a yaawi raw ceerno bismillah won saɗɗo seeɗa mo haali suudu debbo ɗum wayno ɗum garmi saggitaake suudu debbo o wi ene jogii ɓiɗɗo jogii ɓiɗɗo koye noon bammunen tan wona haali sax min resata ɗum koye alaa ɗum ɗo yala ko geɗel gotel nani heen so tawi haalo tubaade kewi wiide so tawi a yiɗi ñebbe a yiɗan ndiyam mum hala mi faama omo jogii ɓiɗɗo wona ɓiɗɗo wona wona ko desnooɓe jogii debbo o resnooɓe ɓiɗɗo ma taw ko yo haala tawi malaɓe paami tan malaɓe heen en kartanno mbiɗo a faami cukalel gotel ena heewi haalde ɗum ɗon eeyi o wi ka haala koto ƴeɓat yo won tan won wallahi ɗum noon jooni kam woni kadi faami a faamide mbiɗa haala jooni noon jinmi ko mbiɗa yiɗi yummo kono cukalel ngel mbiɗa ɗesi wadde ndani beele mbiɗa wawi ardude yummomi addoro cukalel ngel tan fof mi waɗa e galle heen walla beele cukalel ngel so tawi woni e galle he est ce que addanta ham seeɗa par ce que anndi ngel wona laamde aleykum salam ni duna jam jam kañum kay no mbaɗɗa jam tan mawɗum bisimilla ɗum hande hoore ma kora hanga maygaddami haga neɗɗo jooɗe galle tan ñakay yahra ɗum nattane jogui ko koye ɗum noon tinatama tan ko koye a jooɗoɗona haala haalto hanne koko kaala iyo neɗɗo wiytata koye haalata kadi woni batte oɗo suba gorko ene kontini tampini oɗo hergini wuuro mamɗo mi nana konte e konte yaltiri mi sikkani ɓeɗo yaltiri mbiɗo konte yaltirma ka sikka en sikkani ɓeɗo yaltiri holɗum kadi mi meeɗani laade jamma miitimi mawo yaltiram daani mawo jamponi oɗo jampo musuma jampude yawi mi tampi iyamo amande hay goto siloyan tona e makko wadde onon ha jonko ɗon jarono ha jang on ko wi ko jeeya ɓiɗɗo kaka ko lili e leydi tan ɓuuri hen koko jeeya te mbeɗa andi kadi ko kanko tigi kadi ɓiɗɗo kadi an a fijat mi kanko no fijat wallayi fijat min so huccitema o wi o jeeya ɓiye ene firto han mi leydi pour hoɗum o wima o jeeya ɓiye kono kanko de jeeyi ɓiɗɗo kam wandi kam ala ham so ciloyi ala han mo jaltirni sona e makko nene galle o jaɓat omo wuuri o jaɓat omo maayi force o jaɓat kaso yo e kasan ceerno yo e ceerneɗo force o jaɓat min o wima noon babiraɗo poɗɗono forini hen wawa jibinde ɓiɗɗo hande hande te mo daari ɗam ko ƴiƴam neɗɗo ko ƴiƴam makko mo yingo yeeso koye wonde ala faalor wallahi so tawi noon mawɓe mbatti hoytade sukaɓe mbani emi mbula ɗo raggi ɗum gummoɗene jonde minima haɗa haɗa hay kala hande ko joofiɗa min mami tati gonmi caggal ma sa ardimi tan mboɗo mbiɗen hen a nani walla a nanani mi nani Aissata o ƴeɓat kono o yeɓɓat wona yeɓɓande wotere ka o yeɓɓat o yeɓɓat o yimɓe ɗi bandi ɓe so yeɓɓi hay bandi hoye jaɓɓat ha yesso ko kala so natte yen naata fof noon yo jaran yimɓe sabu min mbiyamo min tan Allah nam andi tan no ummirɗo en kadi onon koyema kadi on majja kadi no ummirɗo en min mbar majji hen kono ɓe tampi noon kono Allah noon alhamdulillahi rabbil alamin ala hen ko majjumi min ala hen ko majjumi kadi min mami ya haaro makko ndeno force o jaɓat te ala fof wawi guddi ɗum o jeeya wala hen fof ɗo wawi sagade o wona neɗɗo tan aɗa andi ceerno Mamoudou Diawel ɓurno hayno wiide to longel mawde heeɓi ƴeewani gongel wonto yara ɗum noon an añande hoorema ɗum on an a wawi ɗum añande hoore ma ɗiɗon konnguɗi ene wawi wasa wonde ma kono konnguɗi ñanay ma ay konnguɗi so ɓuuri yande neɗɗo tan so reena gonga wutti o rawni ɗo ni to tawi ganama ko gonga ko wutte kono mbaɗa wasa wadde tas ko an renta ko
tawi e wutota tas te an takko ko tas ani tan daga na wadda jono an ko an yen to hoddi konngudi heddi ko kala ngel nana wawi e wona lawol ɗum kam wayno kono ni kala mum an holno way ko mbaɗa tan huɓere ma kanama tiba tiba aɗa huɓe tiba ko huɗo eyyi mbaɗa suudu ma tan nanga tiba pawa dow tibaji cuuɗi mawɓe men nden jatoɗa budde almet eyyi noon kossa fiya tiba he ɗum kay ala ko hetno suudu ma taw reñade hendu tawi noon ay tiba ɗon huɓɓisini eyyi e abdude ɓinguel ngel gandama wona ganda ɓiɓɓe laamu wona ko ɗon to ardi e galle ma ko noon ganda galle o huɓɓisi wona hunde fewde joni ha jarama ɗum ɗo tan wonno gagga mo jinnomi gaggitede joni noon wadde mi felti yaade mi yiiɗi sohol debbo ko noon min kaltan ko gasi so jaɓi mbiɗo resamo mono ɓiyi ko wonno tan bamum walla campagne to accata so jaɓi ɗum min desodira so tawi wonno way noon min mi wawa resde mi wawa tabbi ɗuɗɗo wona e gallam par ce que mbaɗimo e gallam kono mbiɗa ni ɓeyɗan tan mi ko probléme komi watta hoye moɗantama ɗum min mi watta ɗum jiiraja waɗ ɗum gasi